nanoɓe Pulaku koto on goni ha wakkatire nde mo moɗon Yusuf Ishak Buba hofnata on ha wakkatire nde nden bo yelanta on fu kairuji ɗuɗɗi. Hande bo mi lortake darnde go wato live ngam noddutugo ardiɓe fulɓe takanasma ardiɓe kuɓɓille ma bo kungiya woɓɓe bo mbi association je fulɓe nde lesdi Nigeria. Ba on andi ba mi andi ba woɓɓe andi lesdi Nigeria ɗon mari caɗele masin ko larani hala rento wato woɓɓe mbi security, woɓɓe mbi hala security, woɓɓe bo mbi hala saro hausa en on mbi. To jonta to on ndaray on gi'ay hedi lesdi ɗi babe goɗɗe ɓe ɗo kabda riwugo fulɓe, babe goɗɗe bo kadi ɓe ndiwaɓe amma fulɓe man gonayi nder belɗum. To gomnati wurtini taskaramji fere-fere ngam wallugo fulɓe duroɓe takanasma fulɓe waynaɓe gonɓe nder labbaji andiraɓe be nomat, amma wala hunde lamde bangude ha lesdi. Ɓe banginino ruga, woɓɓe ummi mbi chai ɗum waɗata. Gomnati lori wurtini National Livestock Transformation Plan to eɗum yaha eɗum wuri. Ɓe lori ɓe bangini ɓe mbi ɗum hota hala hurum, halaji ngaɗi cha ɗum maɓɓita laabi hanayi tokkayno nane wato burti, woɓɓe mbi wawa ɗum waɗata. To jotta gomnajo fere ha wayla lesdi Nigeria ɗo oɗon heesi Kenya, ɓe ɗo kirda e mako ha television channel fajiri, oɗon noddita dow to ha gomnati yiɗi kanko ma o walla o hokka babe mai sei ɓe kokka mo cede billion bano ɓe kokkiri jiha Katsina, billionji kadi. Nden ha fahin o lori o wi gomnati Buhari ɗum gomnati fulɓe tan. To gomnati Buhari ɗum gomnati ko moye, o wi ndikka ɓe ngaɗa fahin hala durngol je gaduji ɗum jalni ɗum. To ngam mai min miɗon noddita ardiɓe fulɓe takanas ɗum hakke moɗon on karo ma bo on paddo hakke fulɓe waynaɓe takanasma eggoɓe. Ɗum hakke moɗon on tabbitina laabi ɗi fulɓe ɗo tokkata ɓe egga eɗi laaɓi eɗi mari rento ɗi ngala ɓilla. Ɗum hakke moɗon on tabbitinta fa ha fulɓe ɗo ngoni jangille ɗon, non bo dogolle yarnugo na'i mai ɗon, autande bo ɓe ɗo keɓa hamɓe fu wallinde ha gomnati bano remoɓe keɓirta. Ha fahin bo onon ardiɓe fulɓe ɗum hakke moɗon ngam tabbitingo fulɓe ha ngoni fu nder adunaru hande ɓe kauti hoore. Amma hunde ɓurde nawugo, ɓurde mettugo hande a tawai ha nder fulɓe ardiɓe kuɓɓille mai kamɓe on senditata hoore fulɓe. Ko moye fu to ardake laamu maako tan be koral maako woni, ɓilla maako be keɓal maako kanjum tan woni ɗo yiɗi. Ha nder temerre a tawai ardiɓe mai salata ɗiɗo mari gonga, kamɓe on. Goɗɗo bo ko oɗon nyama on, oɗo haɓana laamu maako e koral maako be keɓal maako, o daroto o yi'a o walli fulɓe ngam keɓi ko mari haaje. Ngam mai noddandu am, shawri am faago ha ardiɓe fulɓe takanasma ɓe lesdi Nigeria. Useni ɓesde darago kabde. Bello Abdullahi Boɗejo a ardiɗo huɓɓirde mi yetti Allah kautal hoore ya waɗa deidei no yimɓe giɗi. To goɗɗo wanni fulɓe ca, amba waɗa jaa. Ha honduko bolle ɗe a wolwata a wurtina ɗo. To fulɓe mai keɓayno ba maɗa ko sappo da ɗum wallai.
nden bo ba maɗa may to ɗon no fay ko sappo da lalley daraja fulɓe wartitay, nden ba maɗa may to ɗon no ko sappo da hakke fulɓe durooɓe jaɓtama, nden ba maɗa may to ɗon no ko sappo dani mi andi no ɗum halliri fuu, no ɗum halliri fuu, no ɗum wanyiri fulɓe fuu, no ɗum wannata fulɓe fuu, woodi ko luttata. Amma a feere ma a wurto hande a wolwa jango a wolwira ɗo, leggal gotal watta laynde. Ngam ma ardiɓe luttuɓe miɗo ƴownita mi yetti Allah cattle breeders magban en mari ardiɗo magban, min mi ɗuɗa yigo ma o wolwi secrétaire mako on ɗuɗi wollugo, amma secrétaire ma se to hunde nangi ɓuri sembe o wolwata. En ɗon mari ngam Allah, en ɗon bo mari tabital pulaku international yebre je lesdi Nigeria, en mari bo tabital pulaku jone jam lisa je lesdi Nigeria. Non bo en ɗon mari kuɓɓille feere feere, waldere fulɓe ɗon, jamder fulɓe ɗon e ko nandi be non. Ngam may ɓesde hawtugo hoore ono ardiɓe, tefine fulɓe meɗen hakke maɓɓe, ndare kawte hoore, mballe, mballotire, numte, tabbitine bo alkawal on koosi to on ardake on ballay fulɓe, nden bo jonta on wakkati wallugo fulɓe. Ngam may fulɓe onon arɗo en e fulɓe anduɓe ɓiɓɓe maɓɓe bo ɗon mari aybe hakkuje goɗɗe pe'oje bo nodditeɓe, ngayliteɓe, pamtineɓe nanon jonde duniya woniri ba. Amma an iya andi wayne ɗo ko waɗata ɗum wooɗa, iya de'iti o yaha o waɗa hunde ɗum ummo ɗum wi'a fulɓe fuu mboɗa, ɗum wela, ɗum wela. Ngam may ɗo woni noddandu rammudu ndu mi watta ha wakkatire nde, se mi hofna on, mi yetta on, mi yelana on bo kayruji ɗuɗɗi. Allah accu pulaku, Allah wallu fulɓe, non bo kadi Allah tabtunu kayru ha fulɓe ngoni fu nder duniyaru ndu. Min mo moɗon kadi Yusuf Ishak Buba hofnata on, yelanta on bo kayruji ɗuɗɗi, se mi wi'a on kadi jonta ka siwte jam. Allah accu du'en, nden bo Allah wallu pulaku.